Eroi. Ça va Kumba? Ayo ma. Yewnim? An kam dari koy. An kam ne ari Dakar tan. Majja woni mi problème anda geeji way mi anda holdum. Woni problème o medata Dakar parce que Dakar en ɓuuɓe yan puddimi sans se. Wadde de dubbinima to? Ler seeɗa. Wayri mi yiɗi. Ɗo debbo wi mi armi yaade mum Dakar seeɗa. Lelanno seeɗa taw mi yalti. Ala annen. Ɗi kam andi koye tepparam tan koni. Allah wi yewnudema gila gummiɗa fuuri mi yewnima mi Ɓuɗum ɗo henna. hay numéro ma waɗi kam perdu. Kaalisaji wiino waɗami ɗo prisonnier o anda neɗɗo ma watta he prisonnier. Prisonnier? Min mi wimo ko mon pied. Mbaɗa Dakar ha mbaɗɗa wattede prisonnier. Min mbimo mon pied sur la route. An aɗa andi min watta he prisonnier Kumba. Ɗum cikkannomi de. Neɗɗo ma kaalisaji. Gila Fouta. Kalko yiɗi mbaɗa tata ɗum. Kalko jinmi la même chose. Addi kam Dakar wimi a yata. Ko ɗum murtini worɓe hande ɓe. Heɗo mbimi ana wawa ɗum dañde. Min mbaddi hen tattami tottuma hamin ɗeɓi lawdirde ɗeɗo balɗe. Ko ɗon mbaddani kam mbaɗa bon. Ha gora andaɗo. Diwi waddude aɗa andi ko wimi. O wi mi joɗɗa e galle he so ɗum ala mi serma. Seer? Comme nana min kam mbimomi so wara dañde gorko so hawi ene seere. Mbimomi est ce que andari kam guila dow ha less est ce que min mboɗo nanduma e ceerteɗo. Min mi nawlirtaki mi sertaki. Ka diñiɗo. Mi ƴewantaki deuxiéme femme. A ƴewantaki troisiéme ko ɗon gonni kono holko waɗi probléme. ɗum probléme aɗa andi galle makko Fouta o mbinomi yo yeey o sooda Dakar galle. O soodi Dakar galle min gari ɗo hen. Ala annen. O fuɗɗi kam hamminde joni. Jinmi ko ƴettude galle o. Kayitaji c'est vrai ko inde makko woni hen. Mais min yiɗi ƴettude galle o hankkadi wonta indam. Sa waɗi ɗum de mbaɗa ko moƴƴi. kono wona ɗum ɗon fof. Gallo il faut indam haysara won hen waɗa seedantagal aduna. Taade noon a ari an wonno neɗɗam Fouta a ari kadi Dakar a tawi kam ɗo Allah adduma an o. aɗa min ko ɗum tan mbami. aɗan ko jinmi gona. Seede kayitaji galle mum wonanma seeɗa mi rutto kadi wontanma kadi seeɗa lahara kadi waɗanma seeɗa aduna wonanma seeɗa lahara. acca kumma ko ɗon ɓeyrunumami liggey ma. aɗa andi kam kotto kam so wiyama yo heeɗ ɗon tan heeɗat ɗon. ala wona ɗum wonde neɗɗam. ay accu ɗon tan wona tan koye jokkude endam. ala i kono mi haalani noon sa ari mumen mbiyaɗa jokka enden mbiyata garatma gadɗami koye nan. joni an man gartata ɗo doggane ɗum ɗon. min hanki debbo damiri mbimi hande fan mi ara komi nandin legal mon ha mayturu. nen Naam. Wala jam. Mawɗum sey. Am sey. Mawɗum. Jam tan. Tan ni. Alhamdulillah. Tan kay. On ɗaani way o. Naam. Ɗaani. Mbaɗaani sey. Jam tan. Lam ɗaani ko mawɗo. Alhamdulillah. Jam tan. Birata hasiba. Oh, kan ɗaaka mo daani. So ɗaani ma tan alhamdulillah ma hasiru wadde. Wallahi. Ko fini sala sedi kasta. Ɗaani. Ana alkaal. Nen. Yiɗi yodde ma tan. Andinde ummu kadi a woni jam galle kan a woni fo am mi haalinoma gila mi puɗɗodiri nde kaltumon nde noon gila ƴamal tan ko aɗa galle kadi mi haalnamo wiide ko wiidema yidde ko yiddema caggal ala mo joguimi so wona an ala mo ganndumi so wona an ɗum noon onda no poɗɗa yam ene mbaɗa yam o anda kadi galle o ko galle men ene ma tan ko nguudi ɗo ko gondi ɗo annene ganda ummu mi yeeyimo yidde kono soodi ha timi kon vraiment soodi kadi wona konngol ƴamno mbe wuuɗe ɗanje ƴami ha konngol tata Allah ni kanko Allah hoddiri eyi neɗɗo noon wona ko jiɗɗa ko Allah hoddirta ko ene huuri jomum yimma e taw hoddiraka mo joguemo ko yakare mo joguemo ko yakare kono noon ko wasiyaji tan e waajiyaji eyi mbiɗa andi kam ko haalante ko mo andi ɗum kono jimmi kadi ko holludemo yiddam min to tolni à part an o mi haalnimo ko baaba abou mi ala miniraɗo gorko mi ala miniraɗo debbo mi ala goggiraɗo mi ala babaɗa toko sona abou thiam mama noon mbima sehilaɓam aroɓe moto caggal wuuro aroɓe galle ɓe à part ɗum ko an o jimmi noon mbaɗama ko ɓiye no ɓeyɗa kam ɓiɗɗo ni mbasa datama ko ese a faami ko jiɗɗa fof waɗamo kala ko muuse makko muusma e mokkati aɗa haalnam aɗa haalde makko ɗum ñaguimami kalima Allah kadi noon nden ɗen natto soroɓe sortoɓe yahaɓe kowona haajuji men ɓe ko neɗɗo wiyata ko neɗɗo won maadu jogoɗa haaju ma ganda kala ko wawi wone ma ko wone neɗɗo ko nane ma ganda waɗede hoore mum mbasa waɗede woɗɓe ɓe dara hoore ma mbasa dade goɗɗo manda sa faami nentoɗen ɓen aɗo joni aɓena kaala kaari yeehi kaari addi debbo manda sa faami ɗum o fanno mbaɗa fanno ha kaari yaha wadde debbo ayi ɓe mbiya yummo ko rewda ɗon oto pour gogiraɗo ko ligganede ayi
fof nan ɗon nene kono an noflo ala komi nanta ala ka nanta ummu noflo ɗum tan jimmi haalandem heddi ko noon konngol an jeyi yamirore an haalata a yamirta kala watte ɗo ko junngo ma woni an jibinima an nehimi nehatama kasi hay nenam ɗum ɗo kam wiyete tan ko alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko hoynantano kam so saami tan heɓɓete nde tawno kadi Pulaar ne heewi wiide amanaka ko ɓuri ngatam so tawi mi wuuri mi selli hami hawre Seydila men addi debbo e nder galle ene fawi ɗum e junggam ɗum mi yettaɗo Allah no feewi sabu ko ɗum tan ñagotonomi Allah wadde ko ñagotonomi Allah ko mbiyanmi tan ko jaɓama o mo gadduɗa ko ɓingilam no jibinirmami ni ko noon jibinirmumi sabu ɓe mbi ko gilma addantuma ngel bande wadde noon minnene inchallahu rabbi so mbiɗa wuuri mbiɗa selli mbiɗen jaggimo comme no jaggirmami ni andi noon minen hankadi koye keli guine jeehi hankadi kala komin mbaɗata ko min tawata ko réseau ji amen perta ɗum noon cukalel kañum ne famanan min tan kala no min mbay noon yo ƴeew artirde min yo ƴeew fewnidde min ƴeewa yurmade min kono minen min gona hande tefteteɓe ɗo min goni ɗo ɗum noon kanko ne mbiyan mom hanko kalifalla ko yi hen ko muusimo eko mettimo eko weñimo fof yo andu galle ko galle makko min hande mi wona mawɗo gardiɓe onon ko onon gardi sabu hande mi ala hirani wa jogade bottade ala ko mbawmi hande wadde haydara min keddorimi tan hande ko dewalam Allah juldemi mbeɗa jooɗo mboɗo wirde mboɗo ñaago Allah jooma ko ɗum tan woni hen nde Allah suurata hen reena en danda en min keedmi hande tan koye duwonade o keedmi hande koye ñaganade on Allah kono mi wona pewjo mi wona pirtowo nenam jiɗirɗon fof ko noon sabu mboɗo andi kadi ko kalfinmi on ko kadi on gona bonnoɓe noon wi on kalifa mon Allah galle o gurdam noon e mayde gondi kalifa mon Allah galle o tinnoɗon kalifa mon Allah kadi koye moɗon oto Allah rokku gaño sago mum nde tawno e ɓene cotti ñiiƴe mabɓe ha laaɓi eɓe ƴeewa koɓe jaali kono wota Allah newnanɓe koɓe jaali yo jaleɗe ɗe dutto e mabɓe yo sagoji mabɓe ɗiɓe jogui hen ɗi kadi yo ɗi dutto e mabɓe ɗum noon tinnuɗe no feewi tinnuɗe kadi no feewi mi ñaaguima kadi nde Allah addata ɓesgu taw kadi ko ɓesgu barkingu ronta on kadi eko gonɗon e dow mum ko tinnoɗe nenam tinnuɗe no feewi ñanten ko sika mbaw jantoymi asum heɓi kayitaji galle ɗi abu kalisaji mi anda taw jogui kalisaji mi anda hulɗum bowol parno momi ala en ndennata kanko andi to hoɗoy anda o yahata to bos mi anda o fayi hol toon sa ruddimomo tan sewmomo daga tan mbiyama sodala o yettat galle ɗo watta galle rugue kumba mbaɗen ɗo yata yumɓe acca passe partout min wima noon yalta o enna mayde mi yiɗi neɗɗam oto wayru ɗo noon ala annen neɗɗam an joni aɗa daride dakare moƴƴe made sen jaltinimo galle o galle Allah galle ma wadde vaye vi oppi Fouta hankadi garta ɗo dakare moƴƴe made somi yaltinimo galle o door o tawtoya anda ko kadije mi anda korñal mo ko ngalda ngal ɗon tawtoya ɗum so waɗini nakkiran mbira kasi laaɓatade ɗum wona morom ab kalisaji debbo ko ma non non ab kalisaji ko galle debbo mima debbo ko ma u debbo ko ma saaƴe kon debbo sa haalde hunde bondar tan yaltiniya bool accu on debbo waɗa waɗini tan mbiya wala hen jiɗam to fof min mboɗo uura ewa non mbayatma joni waɗen ɗo a dari a yiyan joni hay ɗum ɗo ɗum chaise o kaƴane ma ko ñamata kay accu haala a rugi anan joni en normal de kalisaji dewɓe joni kalisaji gasi joni kalsa jeehi joni jiɗɗa o farande galle o jaltina mbaɗama dégage ƴeewa million ngaji kalisaji gasi ab kalisaji e ngol lawol kalisaji natti hol an ni mara ko kalis o tan noma ab kalis ko nana yiɗa ab kalis mbaɗdami ab kalisa o boɗo ƴuule elle jullare ko mbaɗdami ab kalisaji ɗelle ɗotoɓe mayri mara yiyanno wayni ha kay non ko way harde ko kar so mara ko akama ma joni hankadi no joni so mbalde mata ma ay an non aw kede laasina o hoore ala rugi won ko min ko moƴƴamade ko bi yummade ko nawɗo karkar iri umo yagil bandi pottude ma lawol ma ala binga has ko tami so yiɗi bandi nomi la ha joni yaɓe noon wona tan joni maɗen mbirmami ni rek afta la ɓoye seetan wala ɗo balle tan artuɗo janggo rek mbiɗa jiɗi ɗum yaltina abou kalisaji bo saɗiɗi nawa ha min kam mi sohlana abou kalis saɗiɗi nawa ko mbaɗa abou kalis mi feere minen bono joɗama o karkar acca ta dañi bone ko ɗin goɗɗa wona seeɗa aduna kadi mbiyaɗa wonta seeɗa lakara mamalekaji piya ha wonene maɗe boɗeji ma doli ƴiƴam ni kono kumba huuɗa Allah mi anda kumba ɗo woni kumba jamma penda ñalawma kumba yi bowol fof ñalata sah wala an won toddor kaba
so Allah jabi kalsaji tan goɗen ɗo nattat bo wala fay mi hetti a ndar min eyi mi nani haala moon nde wonno mi fotano fawde hen konngol ni kono ne foti kam so tawi on kaali hay sinno ko seeɗa min mi woda ko pawmi hen nde wonno mino hannde so tawi Allah addi ham ɗo henna caggal Allah ene laaɗa mum so tawi ko Seydou Ba addi ham ɗo henna mi wiyata hannde wona Seydou tan addi ham ɗo bem ko onon ɗiɗi fof gaddi ham ɗo nde wonno hannde somi yi Seydou Ba ko ano tagi ɗum sabu so jibinano haw foti ni amanda mi yiyatano hakkillandata ɗum malla aɗa wawno joofuyade banggue goɗɗo taw wona ɗo henna kono xeyna Allah e yidde mum neɗɗo e Allah e golle mum neɗɗo e fof mum dal min kam yo ɓerde ma ɓuuɓ sabu so Allah jaaɓi no jeggirmi jinnaɓam ɓe ni ko noon jeggirtumami sabu hande mi yiiɗa minnene bandiraɓam worɓe ɓe mbiye gaddi rewɓe ɓe gandanɗa hoorema nana kammina nenam sabu min o hande jogimi ko nenam mi yiiɗa hay goto kene waɗa kene muusamo malla kene mettamo min noon nomi yiɗira ɗum ni ko noon woni nomi waɗirta ɗum ɗo caggal Allah ene laali mum kala ko jiɗɗa ko ɗum woni ko mbaɗantuma kala ko gañƴa kadi mi waɗata inchallah yo ɓerde ma ɓuuɓ kadi hande so tawi yimɓe gummima caggal galle tan naati bonni ko heɗade kono so neɗɗo addini mama wi kaari ko bonɗo sa faɗani haw jofni a wimo ɓorno paɗe ma a heɗota ko ha ɓerde ma kono mino inchallah so Allah jaaɓi min mi arani pour yurnade ene yaha min ñaguima Allah ko mayde ɗo hen ñaguima Allah kadi inchallah so Allah jaaɓi to pawmi nenam ɗo Allah ne andi ko ɗon alhamdulillah alhamdulillah kadi aɗa hande ɗum nena aɗa hande dañde debbo baɗo ni taw fa liggani ɗum hoore moƴƴi ka joɓaɗo jobdima ha timmi mbi Allah rokkata he goto yoɓatta an noon yoɓama nenam jibdima ha timmi ɓe tawno ka jiɗɗo yumma jibinaɗa tan kadi yiɗi yumma a wuppi a fitti a lawƴi a ƴoogi a teeni ala ka waɗani aduna ala ka waɗani kono tan hay comjama nawa nder saara de gujjitoɗa nawa nder saara de guppa ha laaɓa liira ha yoora cowa gaddana ham ɗum noon ko duwaw tan rewantuma hen nenam ɓerde ɓumɗo yoni duwaw ɓerde ɓumɗo yoni duwaw ko noon tan yo Allah hokkin ɗum amin a haaliɗo mbiɗa aɗam caggal gal ɓe surtout sehilama ma aɗa yewa ho gawɗo yo sehilma taw wona sehilma tawde ko bonnude eyyi ko ɗum tan min kam ala probléme min kala mbaɗɗa ene weeli kam ko nenam tan min kala mbaɗɗa ene weeli no yo tottan beeruji par ce que ko yam yoodi nena ha nena haali goto noon moƴƴani woto mbaɗe boy ala kike machallah ira moƴƴani woto mbaɗe boy Allah so ɗon on majji ɗum da nda anene o fuɗɗi woni nawle ɓe a fuɗɗi wettude ala sirano sonna kam hono majje eyyi ɗum noon sonno hono majje anani walla min mami soor ala acci sooda ala acci sooda actabi sooda min jam wala probléme eyyi joni mi yaha seeɗa mi ara ala kacirɗe kay min merci wadde yo haccir min ala mi yaha jeertam ha mi arta ha garta Mohamed ma tottumo tan dépasse dépasse no lujuma wona eyyi so Allah jaaɓi eyyi hoy min mi yetti Allah min de mi haalani heeɗo ni wallahi Allah amanta heeddete muñal ko muñal woni hunde kala oɗo galle noon ala komi yiyani ala komi nanani ala komi muñani kono noon ɓe mbi jibinde ne wadde heege lajal ko ɗum tan woni hen demɗo wallahi demɗo ne wadde heege lajal kala noon jabbuɗo guesa muñal soñata tan ko alhamdulillahi rabbil alamina min de mi wi alhamdulillah mi yetti Allah no fewi de yetti Allah